Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe e Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode fulfulde fof hay goto yejjitaka seerenɓe men bertama juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o fof ha oɗon brosse wawa hollude en caggal no subaka fof bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Moussa Nia almudo Amadou Moussa la sonsi joni kam ko la sonsi quoi assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe a yaw habrede Pindi TV to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde nder e bowo leydi kala on calminama on mbiya ko yo jaam Allah ñalle mon walla so tawi ko jaam tan fini toon minen ga alhamdulillah min mbimon bisimilla moon e robindo jeyndeje moon noon tigui Moussa Nia hande ko ɓuuri tengtude hande ene wayno ko sawru gumɗo jeyde kala arti walla mbiyen yirlelima to wayi ene wayno kay jogue majji garti e gonka covid 19 ɗo e nder leydi ko amma ɗum ɗo kay ene wayno gueddere sen système tawi hen kono ha joni kadi alhaali sankare Babacar Touré en tawi e nder ɗiɗo jeyde noon tigui an kam a jultoyani ɗo min juulani noon tigui a waɗanno no waaji dogɗo woni ceerno mum no ceerno ma woni tawde kañum dogi min mi wi célibataire fof o haali ɗo haala ndema misalima ɗo julde kam ala ko wawa célibataire fof yo jooɗe dahare ko min toñi Amadou Moussa an bagga koreji fof calminama hande udditta damal ko Vox Populi ndeɗo jeyde ne wari arti koye gonka coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal jeydenkoɓe ɓe Vox Populi kolliti e nder kala capantere e nder temedere nde jiɗɗa kala capantere e nder temedere kala ene wayno ne tawe hen ɓeydugol coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal kono wayno ɓe kolliti ha joni ko caggal nde kuule ɗeɗon koybina ene wayno coronavirus o jokki layde ɗo e nder leydi Sénégal hay hono wiide professeur Massamba Diouf épidémiologiste o wi ko ha joni kay ene wawi continde ha tolno kay e capanɗe jeeɗiɗi kala temedere nde jeɗɗa taw kay ko ɓeydurgol coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ɗo kay ɓe garti ha joni e nder hella mabɓe tataɓo o wayno kay yo yettingol duwaw o horejo leydi ndi Macky Sall to e nder ngapparu galle kay oɗon Babacar Touré duttiɗo jaltuɗo aduna e o altini ɓennuɗo ko wona ɗum ɗo kay ha joni ɓe garti e natal Abdoulaye Diouf Sarr woni jagorɗo cellal balle alhaali gonka coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal jeyde Le Soleil rewi hen Le Soleil ha joni arti koye alhaali gonka coronavirus e hollide kay e nder hello mabɓe jeeyoɓe hollide kay kina tolno e temedere kay lelde taw ko ñawɓe ɓe lelto hen taw ko ñawɓe tampuɓe coronavirus wonɓe arenima réanimation ko kañumen kay ɓeydana ɗum noon ha joni noon prise en charge ɓeɗon ñawɓe ene jokki ɗo e nder leydi Sénégal gam kay oɗon mborosso ha joni yatirani caggal ɗo e nder leydi ndi ko wona ɗum ko kay ɓe garti e opération tabaski oɗo debbo wiyete ko Maguette Camara o waɗama diplômé en ingénierie kono ha joni kay omo jokki yeyde jawɗi e nder ndeɗo julde taske nde gonɗen ha joni kay ɓe garti e oɗon cankiɗo woni PDG du groupe Sud woni Babacar Touré e innirede mo oɗo galle maison de la presse hankkadi ne wonte inde makko wiyete ko galle Babacar Touré jeyde Las ko addi hande Las ari koye natal makko kanko tigui e oɗon maison de la presse ine wayno kay ɓe mbaɗimo immortalisé Babacar Touré immortalise hono wayno galle oɗon woni maison de la presse hoorejo leydi ndi itti ɗum watti ɗum e inde makko gam kay ruttude mo teddugol kanko Babacar Touré ko wona ɗum ko kay ɓe garti ha joni e nder hella mabɓe joyeɓo kamɓe jeynankoɓe Las wonde kay Diop Isaac hanki o yaltino e dumbirdu taw kay ko hebde liberté provisoire kono ne wayno kanko no porti plainte on kay cuddiɗo mabɓo ɗiɗaɓo woni debbo makko Lembelo ene wayno ha joni kaɗon haalani tawi nder hello joyeɓo ndeɗon jeyde Vox Populi ɓe garti ha joni gonka coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal e wiide leydi Japon itti koppreje kina tolno e 2 milliards ɗo e 2 milliards ittude ɗum fadinude leydi Sénégal gam kay yo habtoro coronavirus ko wona ɗum ɗo kay ɓe kolliri yankoɓe seydi oɗon holliti holɓe ganduɗa nene landa rewmi wonduɓe Idrissa Seck en jiiɗi kay ha joni oɗon gardiɗo rewmi fottite Macky Sall gam kay joddo kaltida eno hannirta ni ko l'observateur dawri hande jeyde l'observateur ene wayno nden kadi ari koye wargo oɗo ɓiɗɗo leydi Sénégal mo fittani mum yoɓa to e Maroc ɓe kolliti kay o wiyete ko David Koulibaly kanko ko petto mantiniɗo o wonno e nder 4e division mo championnat italien ene wayno ko kanko kay fittana mum yoɓa to e Maroc ɓe kolliti noon kanko hayya bammakko walla mbiyen sexidi ɓe ko kañum kay ɓoyɗo fettude e Seneps mo Thiès e mo équipe Yego ene wayno ha joni jeynankoɓe ɓe l'observateur kaɗane kaɗon haala ɓe garti alhaali Cissé Lo El Pistolero ene wayno kay ɓe kolliti ene wawi kay o arta e nder kan landa APR ha joni noon yahambay holliti que chacun prenne ses responsabilités
responsabilité o wi moni kala yo ƴettu peeje mum e peccerde mum kanko kay o ƴetti peeje makko wadde firti ko kanko artata e nder landa APR ha joni noon e nder ndeɗon jayne ina tawi hen alhaali guddugol walla mbiyen guittugol ha laaɓa jeere Sandaga ene wayno hol dariɓe wiɓe ñetta ɗum noon kay wawa hewde e jeese mumen ɗum noon en tawi nder jayne ndeɗo l'observateur. Libération ko addi Libération arti kay koye ñangu wongu to e nder ñalawma tigui rigui nangue hoore kar to allée du centenaire e nder lamorgo ngo walla mbiyen ɗo e nder lamorgo ngo to kay e nder allée centenaire ko ñangu kay waɗi jaynenkoɓe Libération noon kolliti hol policier goto guittanoɗo e golle kañum kay jaa e ɓeɗon ñanɓe e nder kay oɗon allée du centenaire ina wayno ɓe jani kay koye nder oɗon kamɓe kay koɓe jeegomo koɓe gang ɓe jani oɗon galle walla mbiyen ɓe nawi toon kina tolno e capanɗe jeenayyi e jeegom million e copareji men CFA hande o noon haɓena e juuɗe dikka direction des investigations et criminelles ndende faye mabɓe junggo ko wona ɗum ko kay jaydankoɓe Libération e nder hello mabɓe joyaɓo ɓe garti ala haali menace baɗanoɗo contre professeur Seydi to e nder guenale ɗe yoofo ina wayno kay oɗon bannoɗo ɗeɗon golle fama junggo e o saaha to e nder Fass. Jayde quotidien le quotidien le quotidien arti koye alhaali ñawoji ene wayno sud juste walla mbiyen ha joni ko gueɗe ɗeɗon hofgo juuɗe ngo addi ko heewi e nder oɗon systéme judiciaire ene wayno ko année blanche ɗum ko gardini bindol jeydenkoɓe le quotidien ɓe kolliti noon présidente oɗon tribunal o holliti présidente tribunal du travail o holliti noon dramuji ɗiɗon ko waɗat ɗo ko bonnande e nder leydi Sénégal o holliti guila o ari kay e golle makko ha joni o yiyani hay goto e nder personnel o walla ɓe o gollitto ha joni wadde mbiyen ko année blanche tigui rigui woni toon ko wama ɗum ko jeydenkoɓe ɓe le quotidien garti e gonka coronavirus ɓe kolliti kay 1,957 ɓeɗon kay wonduɓe coronavirus taw kay ko nogas wasɓe hen pitali mumen taw koye nder yontere wotere ina wayno ha joni oɗo ñaw ina jokki leyɗe ɗo e nder leydi Sénégal ha joni ɓe garti alhaali Babacar Touré oɗon guinniraɗo maison de la presse taw kay ko hooreje leydi ndi ruttimo ngal ɗon teddugal. jayde enquête loski jayde enquête wayli ko sawru mbaggu addoy ko gonka woni gonka film uji walla mbiyen téléfilm ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti noon ko hunde nde ganduɗa ko bonande no fewi walla mbiyen ko wawi bonnude homosexualité prostitution famille e ko ganduɗa ko gueɗe ɗe ganduɗa suhaɓe walla mbiyen mawɓe kala ene mbawi janggude hen gueɗe ɗe ganduɗa wawa naftoyde hay goto ɓe gaddi kay ko natal debbo e gorko ene leldi walla mbiyen natal gote film aji leydi ndi jafoɗon bandiraɓe ene wayno ko ɗum ɗon en tawi nder hello nayoɓo hello joeɓo ndeɗon jayde enquête ko wona ɗum ko ɓe garti kay e alhaali duttugol janayse walla mbiyen duttugol janayse o Babacar Touré mo Macky Sall yano to e nder ngapparu gam kay juuriyadeɓe walla mbiyen jarniyadeɓe ɓeɗon famille Babacar Touré ene wayno ko témoignage mo Macky Sall waɗi faade oɗo gorko walla mbiyen oɗo jeeyanke patam lamiji ko wona ɗum ko ɓe garti éclairage de la courbe de la maladie woni kay holto rafi o tolni ɗo e nder leydi Sénégal gam kam o yatirani caggal no fewi. jayde stade uddoto dama jayde stade arti koye ɓeɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe fettoɓe to Europe ene wayno kay ɓe mbaɗi cimtol walla ɓe tonggui kolto ɓeɗon sukaɓe walla mbiyen holto ɓeɗo worɓe tolni ene wayno ɓe kolliti kay oɗo saison ɓiɓɓe leydi Sénégal fettoɓe to caggal leydi kamɓe foof bituji mabɓe so ndendinama ene wona 7.5 bi kamɓe kala woni Papis Demba Cissé woni kay Sadio Mané woni kay Diallo Habib Diallo woni Mbayña kamɓe kala so bituji mabɓe ndendinama wondude Damba Ba so ndendinama ne wawi yettade toon ene wayno ha joni ɓe garti e alhaali Siro Immobile et Cristiano Ronaldo hande kay woni avant dernière bataille gam kay wonde meilleur buteur omo calcieux ene wayno kay addi o saaha ko Siro Immobile e kono kay ɓe kolliti Cristiano ne wawi heftademo ko wona ɗum ko ɓe garti e natal gorko mo Saint-Louis woni Ismaïla Sarr hay so tawi Watford waɗama relégué to championship ene wayno Ismaïla Sarr kam kañum woni koye gonka moƴƴa ha joni ɗum ɗon jeynenkoɓe ɓe lestade garti hen koye hello joeɓo ndeɗon jeyne mabɓe e sat Ndiaye ɗum wono ko tonguden robini jeyne noon tigui banggal ngal ɗon kasi udditen ko eɓɓore wonde woni banggal gueɗe rendo noon hande haalta ko ganduɗa ko hen paaɗen e aljuma oɗo pandiɗo ɗum noon Moussa Niananda janggo tan woni darde arafa ene heewi noon so ari hewɓe koora eko way noon ko ñagade hen tan duwawuji no fewi yuppo e leydi ndi yo Allah wat kadi ha oɗo rafi holla en caggal arafa noon rewi hen ko julde taske ɗum noon ɗo joni jobjoɓe nana jooɗi ena mofi laɓeje mumen ena hankadi ena paɗa kamɓe sisiɓe ɗum noon Moussa Nia puɗɗortoɗen ko hande eko ganduɗa ko kañum fayi e banggal jawɗi ɗi saabu ina anda yete so julde ari te leydi ndi ina metti ina hamni oɗo saaha hamde saabi ɗum noon ko oɗo rafi coronavirus ɗum noon yete
jawɗi ɗi ɗo joni eni moni fof ƴewtidima no wayi hewde e nder leydi ndi no wayi hewde e nder Dakar caggal Dakar kam min ganda ko non Dakar jawɗi ne kewi to beɗɗiɗa hitere ma fof jiyata ko jawɗi ne jeeye kono noon ɗiɗon jawɗi goto fof wi ko memotako saabu ina seeri ɗum ɗon yo yeeyoɓe goppiten hakkillaji Moussa Niang yewɓe yo goppiten hakkillaji min kam so winoma jawɗi ma manku ma haam saabu kalto tournuɗo e nder mbeddaji Dakar ma yi basuji ne darnaɗe ɗo jamde darnate baali jawdi nana less mum ha heewi wadde mbiyanna so tawi kay koye Dakar tan ñamate walla mbiyan so tawi koye Dakar tan mi anda poɗɗo ñamde ɗiɗo jawdi fof hakkille wiya mankat quoi vraiment c'est vrai layade no waɗini kala neɗɗo bon voilà no Aissata Ndiaye wini kono kam yo andu kadi gestion no foti wade saabu bon sodde jawdi en prix ganduɗa bon yo timmu layya rek waɗa répondre aux critères ɗi ganduɗa ko ɗum ɗon diine l'islam wi ɗum ɗon sari wi layya no foti wade donc kala ko mbawɗa dañde hen mo woni famdi yo wona yo jaaboy inde layya wona layya mon fof kadi anda to dole mum kadi Allah kadi o fawani neɗɗo o ko wawa donc sa andi tan wawa wonde walla mbiya dole ma jetta e ɗon donc jomiraɗo mo wawi waddemo comprendre par ce que diwi neɗɗo diwi esprit neɗɗo donc min ko toon kalan yo yeeyoɓe kadi mbattu hen haqqillaji mbebna ganda ɗo joni leydi ndi welani hay so tawi a yeeyata ganda ko keɓata tan ko coggu jawdi ma yo yimɓeɓe mbatta hen doole mumen mbaɗa hen yete ballal mumen saabu ɗo joni goto fof foti ko wallidde goɗɗo o Moussa Niang ko heddi kone koko ganda son jettima ɗo joni yimɓeɓe semaine o foof yimɓeɓe hewɓe hen nana koota ɗo joni ena duttito e koreji mumen gam jultoyde nde gummo Dakar saabu Dakar kam wuuro lamorgo ne anda ummotoɓe e galleji mumen gara liggoɗo ina kewi so julde yonti noon hewɓe duttoto e galleji mumen dutto e famille ji mumen ɗum noon so haalama hakkillaji jahata koye banggal transport saabu so oɗo saaha yonti hankkadi wontata ko goto fof ne wadda ada e goɗɗo o yumi yawnomi yaha mi yawnomi arta chauffeur ɓe gonta ɗanade ɗoygol yonata hankkadi haaɓe jejjita ko yimɓe gone nder autoji ɗi Moussa Niang ko yimɓe gone nder autoji mais avant ɗum noon ene woodi goɗɗum woni hollum julde fando jomumen ɓeyde passe ha ko gonduɗa bon ko miskineɓe jolata hen te kadi ko yehoɓe yiyoyde bandu men dole potani min mbaɗa wawi yettade mbiya ham passe ko 20 000 francs mi yoɓa mbiya ham passe ko 10 000 francs mi yoɗa goɗɗo yetto kadi taw ganduɗa dole mum jetta e ɗon donc to passe o wonno ɗon e foti noon oppirede ɗon par ce que Dakar Fouta wonno ko 8 000 foti oppede ko 8 000 kala chauffeur kalder heɗo bon voilà en andi temedde jeegom dañata hen ɗi ɗum noon wawa ustan ndema wawa ɓeyden ndema donc nak so hayidima rewe norme rek an ma yeehe dow jaam ko Allah kadi fecce ma ho ɗum ɗon ala kulli ali ka keɓo ɗum mais ɓeydude passe rek taw jomum yoɓa 10 000 francs taw ganduɗa kadi bagage mum kadi wiye ko ma yoɓa passe waɗa tourner autour de 20 000 taw ganduɗa ɗo tan e Dakar Fouta donc waɗi ɓurti quoi waɗi débordé donc na eɗen mbiyaɓe ha to jagorɗo kalfinaɗo yaaha gara woni transport yo ƴewto gueɗe ɗe no fewi par ce que miskineɓe jahata ko yahoɓe galleji mumen faaɓe galleji mumen faaɓe ɓesgol mumen jiiɗa arde juuɗe ɓole kadi donc soforeɓe onon kalder he mbaɗon gusson pasuji beela moni kala ene wawa yaade dow jaam taw kadi kay ala tana jaaron seese walla jomumen yetto e dow jaam par ce que lawol jaam woɗɗani yarude seese kadi hatta yettade donc mon foni foɗodire goɗɗo mi yaha mi arta beele mi nawa vase goɗɗo donc ɓuural ngal waɗi ko junggo Allah ko Allah hodiri ya heɓo ka keɓo ɗum noon neɗɗo so heñima tan yama wooda bonne golle makko te ko bonnata o kadi yama c'est l'irréparable qui va se produire donc eɗen mbiyaɓe yarude seesa hatta yettade julmum woni kamɓe fof noon tigui yarude seesa yetto e dow jaam ala ko ɓuuri ɗum banggal gongal ngal noon fayeten koy ko ganda jogjoɓe e sisiɓe ine anda ɗo joni so julde ari hankkadi so ñamde yonti ɓe mbarata hen seese ɗum ɗon noon ko wideba tan yo Allah waɗanen julde jaam kono so yimɓeɓe gottima ha gayni Moussa Niang aɗa andi ko wayno tew ne heewi nebam yimɓeɓe ɗo joni kala mo jogaki hypertension nene jogui hypertension ngabbowo walla jippotoɗo o joguiɓe tension ji ngabboji ɗi kamɓe yoɓe goppu hakkille e wasde yarde kinkiliba joguiɓe tension ji jippotoɗi ɗi yoɓe ndento yarde ko wayno kinkiliba saabu ne wawi ɓurde jippinde tension mabɓe kamɓe joguiɓe tension ji yete ngabboji ɗine soɓe gottima haaɓe gayni yoɓe mbattu feere haɗeɓe yarde haydara ko ɓuuɓi yoɓe paw hen ko wuuli woni ƴettude kinkili mbaɗa hen nana e ko way noon limon en
badda hen ƴetta jara woni tisane goɗɗum den aɗa andi kinkili ne waɗi ɗo woni fof waɓe no am jiiɗi ko so fini yokkati to kinkili e ko way noon ɗum goɗɗum ɗum ne walla mbaɗa ndiyam gulɗam tan mbaɗa hen nana mbaɗa hen limon ma ƴetta jara saabu hande ko wayno diabétique en ko wayno ɗum ɗo fo ina hamni mbiya a wasta ñamde kono so ñamama ha gayni wonko ganda yo waɗe Moussa Niang woni ƴettude précaution ji gandama waɗanma jaam e cellal e nder ɓandu ma no mbiɗa ni ko wadde régulariser oɗon nuire ndeɗo julde jomum anda ko wawi ƴettude hen walla ko ɓandu mum hattani par ce que AVC je ɗi non fof hen heɓro joguiɓe diabète no mbiɗa hypo et hypertension joguiɓe ɗum ɗon fof koye ɗum ɗon yiite donc moni fof kadi ene wawi ko wawi wadde chargé moni fof kadi ene wawi ene jogui ko wawi ƴettude donc so ɓurtini tan ma addu tana adda caɗele donc moni fof yo wat tan ko heƴere he mum ko yahata he mum aussi so tawi an joguiɗa ko jippotoɗo donc bon voilà ñamde certaines aliments ji no mbiɗa ni waɗɗakima so tawi oɗo kadi jogui ko monto ñamde certaines aliments ji waɗɗakima walla mbiyen wadde ɗum mélange uji yarde des boissons de gauche à droite diva ñamde ko gonduɗa surtout kadi onon rewɓe Aissata Ndiaye ndefu yo watto haaɗi mais cinkal tan décoration mo gonda ko autre chose wonata quoi donc ɗum noon fof ne jeeya ko gonda ko wawi bonnude par ce que les ingrédients so waɗama modéré rek bon voilà ne wawi wonde ñamdu hakiniɗo tawa kadi aɗa wawi ñamde hen ko heewi taw haydara waɗanima quoi ko oɗon banggue min kalan noon tigui Moussa Niang décoration o ko ɓuuri hen fo ɓurde wonde tampere ko nebam ɗam yo rente e ndefuli ɗi yo nebam ɗam rente e ndefuli ɗi saabu danger o e probléme aji fof wawi ummade koye nebam ɗam ɗon ganduɗa ete hande ko defata ko nebam woni hen ƴetta nebam kadi juppa e barme ha heewa nebam ko bonnata ko ɓuuri hewde ko fewdata ko yo yimɓeɓe ɓuurat ñamde crédité woni légume aji men ɗi ko wayno carotte en ko wayno concombre en tomate en salade en ɗum fof bonani ne wawi hewde e ñamde nde kono nebam ɗam yo rente e kala ko ganda ene heewi ko wayno ɓoccode en saabu ko woni tewnane ɓoccode mayonnaise aji ɗum fof rendine e ñamde hande yo rente yo woppite hakkille crédité jine yo ɓeydita e ñamdeli ɗi ganduɗa ete ma ɓeydu digestion e nder reedu neɗɗo ha wawa dolde no hannirta ni Moussa ko heddi ko jarnude yeeɓiyankoɓe foof e hettiyankoɓe fof saabu min totataɓe aadi ko caggal julde so Allah jaaɓi ko wiideɓe tan goto fo jobjoɓɓe e sisiɓe yo mbaaru sese hande saabu moni fof nano fuɗɗi korka guila e joni ene fada e jawdi yoɓe mbaaru sese dal min mbaɗi mum jurmo wuuri no feewi min gaynata jarnude on ñande fof no jeeɓirton no mbaɗirton aimé no mbaɗirton commenté ni saaha foof ko jokke golle onone kon jokkuɓe golle ɓeyde jokkude golle saabu ɗum ɗon ine wallita men enen minen ɓe ganduɗa amin daroɗo subaka fof amin kalda e mabɓe Moussa ko noon tigui no mbiɗa ni gamritigo avant kene yoɗo ko ma yummo jaggue balaɓe so tawi woodi to yeddi woodi to yiya woodi to heftina enen jeeya hen mais kamɓe ɓe jeeya hen nde won noon avant kene yooɗa walla mbiyen kene daare ya taw an hol daroɓema walla hol yiyoɓema cakkude ko kañum ñihlata defawo so tawi en jettima ɗo hande ko sababne mabɓe donc eɗen jarnimiɓe kalto wawi hadde eɗen mbiyaɓe kadi ma en jokku tinnare enen kono kamɓene kadi ɓe jokka tinnare kono tinniɓe par ce que neɗɗo so tinnaki wiyata yo tinno donc nako tinniɗo wiyete yo ɓeydu tinnare saabu son ɓeydi tinnare tan ma wotto heftina walla ma wotto yiiha hande leñol pular yiitima hoore mum hande leƴƴi goɗɗe kadi nen jiito hen hoore mum saabu ko golle tiɗɗe goni ɗo golle tiɗɗe kadi jeeyaɗo golle tiɗɗe kadi jokke waɗede nde wonnoon bon minen arde habrude on suba foof ma won weltare amen janggo ni ma won yewede amen min mbiwa noon kala ko mbawɗon yiide ɗo ko ganduɗa welani on walla ko ganduɗa yoɗani walla ko ganduɗa min juume mum paamede ko neɗɗo woni mo timmani nde wonnoon sago amen darde amen ɗo ko yo wadde ko yo wel on wadde kadi yo hunde nde jiiton ɗon koye mum wadde kadi hunde nde ganduɗa ma ɓeyda noon gandal ko ɗum ɗon wonno mission ko ɗum wonno fandare o so tawi woodi ko ngakki hen paame bon koye amen so a tawi ko woodi ko weeli hen ɗum woni mission ɗum woni fandare nde min jetti Allah noon en gardiyama ha ɗo walla min en gaddi ha ɗo en mbi kala e mon goto e mon kala jeeɓowo emo yeɓani kala tawaɗo emo tawaka kala min mbiyon julmo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo paame to amen ga min jarli min jaafima yo
Allah hokken goto kala dañje ko ɓuri ko dañi ko Allah hokku ɗum kadi kañum ɓeydetare Allah hokku ɗum kadi ganda judde balɗe e moƴƴude battane ɗum woni l'essentiel neɗɗo sa juuti balɗe moƴƴi battane rek c'est fini ɗum noon woni aduna o ganda jafodiren bon jallodiren c'est que haydara arani duumade c'est que hande eɗen ɗo janggo kadi hay goto anda wonnoɓe nder dumbirɗe ɗi ganduɗa yo Allah yaltinɓe toon wonɓe e nder hôpital uji Allah yaltinaɓe ɗon ɓe ganduɗa kadi jalti nana barzak eɗen tawno rawane tawaki hikka Allah jurmoɓe yafoɓe enen kadi ɓoyen caggal mabɓe duunadeɓe sakkanadeɓe ñaganaɓe duwaw ha ñande ganduɗa enen kadi en ndewane mabɓe ɗum noon woni aduna haydara arani duumade jaggodiren jurmodiren jafodiren haydara pewuji ɗiɗɗi ardi ɗum woni partagé pardon ko heddi kala ko 0 Aissata Ndiaye minen ga min jarli min jaafimi enen fof piini min jarli min jaafimi minen non tigi min jarli min jaafima salminde Aissata Ndaw toon to diwan mo France e kadi wadde julmo wuri honorable Dawda Moussa Dia mo ganduɗa mo nanggue ligguey yoni fewi e kadi wadde julmo wuri kaw Abou Samba Diop jejjitani mo ganduɗa nanggue ligguey Pindi TV ñande fo woni Samba Diop e hoore muɗum widemo tan yo waro sese tewmo salminde Mati Simalen Ndeye Fatouma Sali en Thiaten ganda ɗo joni nana to wuro to ne para julde muɗum ɗum noon bandiraɓe ɗo min kadata roɓindu jayndeli moɗon tottude won aadi tan caggal julde so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon yo Allah waɗa min jaam suura en suurana en Aissata avant ka ɗum noon minen mi salminat ceernam ko gorko mo juli Sammayel Jeeri woni Amadou Moussa Han mi salminimo kalto wawi wonde no wawi wonirde aɗa yiyen no wiyre yeeɓoɓe namde holto Amadou Moussa woni mi sikku moom neɗɗo so yi haw janggini o hokki gandal ngal jonko almudo makko jottoroɗo mi haaldani ɗum noon bon voilà yo welo walla ɗiɗon mais kala ko mbawmi hande journalisme caggal Allah e nilaɗo mum e jangde procédure mo mbanmi ko heddi ko omo jaa hen kanko e Halimata Oumar Dia hen donc mo yettani sababu on wawi yettude jomiraɗo kadi ganduɗa ɗum noon waɗata ɗum encouragé yimɓe waɓe no mabɓe ni nen dadi kamɓe Aissata Ndiaye première fois mo arde ɗo ko yiiɗi ko woyni hande o kadi o loowi ngal ɗon gandalam wadde mbiyen nunɗal nan ɗon modestie nan ɗon e ouverture nan ɗon gari bon o wayani no ɓellere guiccal fayani hattine hoore mum quoi donc c'est à saluer min calmini kamɓe foof liggotoɓe galle ɓe walla wonɓe hande e nder jayndiyankagal saabu kadi so tawi woyni rek ko kamɓe guddiranam damal ngal donc piini nan ɗo wonan ɗo tout le monde wonan ɗo aduna foof donc on mbiyama moƴƴere Allah e moon on woni bamam Aissata chéri Fatmata Ndiaye koɗo min kaɗata wadde yeeɓiyenkoɓe tottude won aadi tan so Allah jaaɓi caggal julde yo Allah waɗanen jaam kisal e sutura waɗanen julde jaam ɓumde ɗum noon banimon debbo Aissata Ndiaye e banum gorko Moussa Nia heɗenno ene banggal caméra o ko Alaji Samba Diop Allah jarama on jarama